Jeddi yamde silmaji capan e nayi hibbi do ley suuda haalirde RFI fulfulde teddube bisimilla mon e jokkitaade silmaji nokay e kedde kabaruji di Abdoulaye Dikko Eliya dido silmaji nogay adade tafon silminde e lobbo labajo dum woni Aissatou Ly mo wadnani yeftere coftal balli jokkinen hen silminde koddo meden on don handen dum woni kanko Aboubacry Ba jeendiyanke kertanido darte mo hokkan miijo makko e do alhaali subungoji hoorejo kafa kande wadde sappo e didi ndu lewru ndu gonne mudundu weetango en timminira ndun alkamisare fofu yo silminde neddo gollowo e lesudu radio gollido suudu radio e gollidoru e RFI fulfulde handen eden leydi Niger e ley nokku dogon dunci fadde den non lobbo labajo janganena ko winda e jayndeji di hoto paaden hande en keddoto Sénégal fa hande Abdoulaye de wonno hanki londido laamo notirtode indi Ousmane Sonko nangama bone tawti bone do e seeda a janganen ko winde e jeyndi di tafon non yeftere coftal balli yeftere meden na coftal balli lobo lobaji nam banel hawa a jarama de ewa anne a jaram mi salminima aɗa andi keranɗen ɓoggi jamɗe ɗi to kanka mo haaje jamɗe ɗi mi anda ho waɗara e ɓoggi ɗi kanka subaka fof futu e makko awa yiyani hanki ko noon waɗimi kanko nde wonno o waynatako wallahi subaka fof ne foti e makko bisimilla maɗa e coftal ɓalli eyo mi salmini kadi heeɗiɓe ɓe jaɓɓama e rogere coftal ɓalli nde Abdoulaye en kalata hafa hande haala sumgo hoorejo fedde kaf nde wonno noon en majjani ko nyande 12 lewru no gonɗen ndu Augustin Senghor bi leydi Sénégal o ɗaɓɓo hoore waku kaf fedde halfinani fukko koyngel Afrique ma jooɗo hande ma joɗɗo jaafoɗon en nantinoɓe kabaruji ɗi e wiide jeyde Sud Quotidien fandare jonde nde woni laɓɓinde ko haaleteɗe balɗe fof e ko yowiti e ɗin sumgoji beela kanko Augustin Senghor o jaɓi ittude candidat ko makko o jingana ɓi leydi Afrique du Sud o Patrice Motsepe e hebde hoore waku fedde kaf nde hono no Gianni Infantino hoorejo fedde FIFA yiɗiri ɗum ni e hono no yoga e jeyndeji kolliri ɗum ni hande noon fof ma laaɓ Abdoulaye aywa en pan leydi Burkina Faso noon fedde kaf nde haɗi dingiral biyetengal stade du 4 août jaɓɓadi kawdiri ɗe ganduɗa ko diɗɗe iwɗe e leyɗele goɗɗe kawdirta hen e wiide kaf noon ngal dingiral yiɗɗi hankadi natti timminde sarɗiji dokkaɗi ha wawa jaɓɓadi kawdire mawɗe na mbiyen diɗɗe iwɗe e leyɗe goɗɗe ɗum noon welani feyi ɓiɓɓe leydi Burkina nde wonno ɓe kollino eɓe jiiɗi jaɓɓadi kawgel kangel baɗo wele hitande ujunnaji ɗiɗi e nogay e jeenayi kadi laamu ngu fuɗɗinoma ni yaltinde fodde milliaruji 10 kalis CFA ngam fewnidde dingiral ngal yiyande mabɓe kaf ko sarɗi ko e wawnere fawi e fawake potal e wakkati o nangine jungo no yawiri en timminiran Congo yo diɗɗal Congo ngal heeɓi eltowo keso o wiyete ko Barthélemy Ngatsono ko kanko eltata diɗɗal ɓurgal towde e leydi ndi e kawdire ɗiɗi cubagol diɗɗe taweteɗi kan hitande ujunnaji ɗiɗi e nogay e goo kanko lomti Valdo ɓi Brésil o eltannoɗo diɗɗal Congo ngal ne wonno o jofni golle makko kono noon andinde o ɓoyata e lomtogo ne wonno e jofde lewru no gonɗen e muɗum ndu diɗɗal ngal ma yiilo na mbiyen ma dartu eltowo goɗɗo Abdoulaye a jarama lobbo lobajo koɗɗo men hande suɓugoji hoorejo fedde laamina latol ballon leyɗe meɗen Afrique ɗi woni CAF ana waɗa ñanden 12 lewru ndu no gonɗen muɗum ndu araba laamo leydi Maroc Ibrahima Timbi Ba lamdiki hono kanko Aboubacry Ba jeydiyanke kertani du ɗarte ko woni miijo mum e dow ngo suɓugo nde wonno foɗodiroɓe ana keewi ndenten keɗɗen ɓe Aboubacry Ba saɗima Seydi Ba an jarama suɓugo hoorejo mojobere laaminde lato ballon Afrique no wi'e CAF no saati ñande 12 tataɓuru raba ɗum ko e nder Maroc yimɓe yogaɓe no holli hooreɓe ɓen heeɓi kawral adogon suɓo min ko jiɗmi wiide hen hande o ko fate cuɓo hoorejo CAF foti wonde ko suɓa ɓiɓɓe Afrique sababu ko hoorejo CAF ko hoorejo ganduɗa ko neɗɗo bawowo hande o laamade ko ɓiɓɓe Afrique fof jiɗi ndendi jiɗi holko jiɗani hande o ko fate leydi Afrique kono noon ko jiiɗen ga hande o woɓɓe ɓe ganduɗa haajuji mumen fotano hen wonde natti hen joni
ko andi ko wonde ko hoorejo FIFA donc ngonde ganda ardi football do e aduna o fof be nanni hen juude mabbe no feewi en mbaawa wiide hande hol Afrique hol biddo Afrique baawdo wiide joni comme o hoorejo cubateeɗo ko kanko suɓi ɗum hino innede noon wano waɗe pelle wonde e nder leyɗe ɗen ko ɓen watta wote ko ɓen watta ngo suɓo ko honno awa Gianni Infantino wawi waɗirde juuɗe mum e ɗum eyi holno ɓe wawi waɗirde juuɗe mum ko ɗum noon ko woni ko jinmi ko hannde o kadi ko pamodiren hen ayi a haali gonga suɓo hoorejo CAF ko wonɓe hoorejo pellegol e leydi kala mbawata suɓade koɓe 54 kono noon hannde o en jii hoorejo FIFA o waɗi ɗo tourné e Afrique e bona e Afrique ni o yahani taw o yehi to gureji leydi kewɗi kala leydi nde o yehi o yahat ha o yiya hoorejo leydi no président de la république o haalda e mum wiyata ko hannde o mbiɗa sohli ko on jinmi wona hoorejo son mballi kam hami dañi hoorejo min mami waɗa noon ɗum eɗen nganndi hannde o ko hoorejo FIFA ko FIFA e hoore mum jogii jawdi jogii mbuuɗi pour ko hankadi yo ngannduɗaa CAF o waawa liggade liggey mum no hanirta saɗa yoɓa pour neɗɗo ko o ñaama so o waɗata ko jiɗɗa o naatti hen o naanni hen juuɗe makko no feewi anndano ko foti wonde ko wonno wiide onon ɓiɓɓe Afrique kawre hakkunde mon mbaɗe so jeehi ɗon jiɗon hankadi mbaɗon woote ko mbaɗon démocratie kala mo cuɓiɗon o wonata hankadi mo mbawmi liggodade to e FIFA ngani mbasen yejjidde kadi ko sa ƴeftama ha woni hoorejo CAF tan ana woni hankadi ɗimmo to e FIFA Gianni Infantino oɗon mo kalɗon a yimo o ari Dakar o ari Mauritanie o yeehi Maroc ko yeehi Gabon o yeehi ala fof ko yahani hannde o boyno inni kirondirɓe ɓen fotti yo Motsepe omo Sud Afrique yo won hoorejo Senghor Ahmed Yaya wona cukko makko kono noon mo Côte d'Ivoire on ɓeynta Jacques Anouma on jaɓa ɗum ko woni miijoji ma e kan haala hannde o woni koɓe nayoɓe gonno mi wiyama Motsepe mo Sud Africain Augustin Senghor mo Sénégal Motsepe ɓe mbiyama hannde ko gila tan fuɗɗi kanko kam wiya kanko woni cuɓagol mo FIFA Augustin Senghor mo Sénégal kanko wiyama hannde o kanko ɓuri anndude no laamorgol football par ce que kadi wonti laamu e hoore mum ko leydi tan nandata laamugol football kanko mo anndi no yaha ko o ɓooyi heen omo anndi fof no foti yaarude omo woni déjà to e comité exécutif confédération afrique football wiyama o Mohamed Yaya mo Mauritanie kanko ɓuri heen wonde suka kono noon kanko ne yimɓe giɗino wiide ko kanko woni suɓa to mo FIFA kono noon yimɓe nganndi après ko suɓa o ko wonno ko Motsepe Jacques Anouma noon kanko arno wonde hankadi ko mbiyete presque no yimɓe ngannda o wondani hay goto par ce que Jacques Anouma ɓooyi yidde wonde hoorejo confédération africaine de football gila Issa Hayatou il faut kadi ngannden ko Jacques Anouma kam haydara o hokkano ko e nanodiral ngaɓe nanodiri Jacques Anouma haydara dañani Jacques Anouma hannde o dañi duuɓi 69 o heddora tan ko duuɓi 4 pour wawde wonde hoorejo par ce que aɗa andi hannde o sa dañi duuɓi 70 a wawata wonde candidat CAF no mari hannde caɗele heewɗe caɗele yowitiɗe e angal kaalisi hara ko ɗum waɗi ha ɓe faala lammingol Motsepe ɓa eɗen andi on ko jooma kaalisi ko jooma mbuuɗi ko jooma jawdi ala wala min mi sikkani ɗum wona ɗum par ce que ngati jawdi Motsepe mba o natde e CAF o wawa ƴeftude kalis makko o nanna ɗum e CAF hannde o CAF ene dañi probléme mbuuɗi ene dañi probléme kalis no feewi ɗum taki hannde o noon to mo ngati en kalino joni FIFA e Gianni Infantino ɗum taki o heewi doole e nder CAF ngati hannde o ko CAF ko FIFA ƴeftata mbuuɗi mum ene waɗa e CAF pour ko CAF ne wawa yaarude yeeso Aboubacry Ba mi jarnima a jarama Seydi Ba on jarama baaɓe ɗiɗon Aboubacry Ba kay wonno koɗo meɗen hannden Ibrahima Timbi Ba lamdima ko fati e suɓagol hoorejo CAF suɓagol kangon wadde 12 ndu lewru gonɗo muɗum araba laamu leydi Maroc on jarama ko winda e jayndeji lobolabaji banen Hawa jarama mi salminima e ɗimmol mi juurima kadi heeɗiɓe ɓe bisimilla maɗa haala Ousmane Sonko noon ko kañum kaleten nde wonno hanki kanko omo hanno notoyade yeeso suudu ñawirdu ndu kono noon o yettaki
e lawol e police ɓe walla mbiyen gendarme ɓe tawi mo nangimo nawimo saabe wi mabɓe waddi rafi deƴre na mbiyen o saabima fitnaji leydi ndi en ƴeewan ko jaydiji ɗi kaali e kabaru majjum en puɗɗoran jayde Le Monde noon nde jayde ɗi wi en ko luural hakkude Ousmane Sonko e lundiɗo laamu walla mbiyen o lundiɗo laamu Sénégal e laamu ngu ɓeydima bonde nde wonno hanki o nanggama e saaha nde o woni e laawol faade to suudu ñaawirdu toon to fadano ngam heɗede e tuuma jangu e debbo fawinde e makko kanko Ousmane Sonko noon hoorejo fedde politique wiyetende Pastef o fadano koye yamɗe jeenayi toon to ndun suudu ñaawirdu kono noon o leeli nde wonno e laawol ngol jinganoɓe mo fof jaltuno yidde ɗoftudemo ha e ndun suudu ñaawirdu e laawol ngol noon wulino hakkude kamɓe gendarme ɓe e jinganoɓe Sonko ɗoftannoɓe mo e wiide jeyde Le Monde saabu ngam haɗude dente na mbiyen seppoji mbaɗa ɓe berlima bomboje lacrymogène e dow ɓen ɗon ha ɗo wattini ɗo kanko Ousmane Sonko o nanga jeyde Jeune Afrique ne wonko haali hen noon Abdoulaye de jayde de holli en ko nanga ko to legal wiyetegal Mermoz o nangira noon ko sabu e wiide gendarme ɓe o addi rafi deƴre e rendo ngo o saabima fitnaji kadi o jeeyama e seppoji ɗi jamiraka kanko noon avocat makko biyeteɗo Djiby Diagne holli e nde jeyde ban haala ala ɗo fawi ala dalil sabu ko haala puyka ɓe mbi noon tan ko ha wawde haɗudemo yettade to suudu ñawirdu ndu ha wawde sogdemo jeyde aujourd'hui de wi en kañum kam ko Sonko jafoɗon yo andu ko Rebeuss fayi e kadi so nawama toon ko coketeɗo o yaltata so sokama ni de e jeyde e wiide jeyde Africa News o wonata mo Macky adi sokte Karim Wade rewi ɗon Khalifa Sall rewi ɗon wadde noon hol feere o lelnata ha o ɓilto e ka gaska e o bone mo nanna ko ngal namdal woni ititode jeyde aujourd'hui Abdoulaye homo jabanto aujourd'hui ngal namdal mi anda wona min wona an wona min wona Saliou Diaw aywa ɗo kattene ko winde jeyde ɗi ande ko ɗo katten aywa a jarama Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen hannden alkamisare nayyi lewru tataɓorde hitande ujunere ɗiɗi e nogas e go'o gonno leydi Sénégal Ousmane Sonko waali e kaybo hankina kaybo gendarme en leydi ndi nde wonno ɓen ɗo nanguimo alalbare kengen saabe nanguere nde omo tawda e maajugol ngol yamiraka e waddude ɗo rafi ndenagu e leydi Sénégal e leydi Tchad yimɓe ɓe ɗereji mum en kiɓɓi na mbiyana ɓe ɗereji mum en laaɓi woɓe tawdede suɓogoji hoorejo leydi ñanden 11 lewru darotondu andama alalbare kengen e ɓen ɗon yimɓe sappo noon e ɓen hono won hulɓe wiide tawdatake e ɗin ɗon suɓogoji e ɓen sappo du an hen kanko hoorejo leydi hannden ɗum woni Idriss Déby Itno leydi Birmanie yimɓe ana keddi yaltude majade kono koɓe leydi ɗo ana keddi wadde piyande fewde e mabɓe yimɓe 50 e jetton woni hono waraɓe alalbare kengen non jaati yimɓe 50 e jetton woni waraɓe hen alalbare kengen leydi France e leydi Amérique kolli mette mun en kolli du ana dardi kono koɓe leydi Birmanie darna law hono ko gatta piyande fewde e ɓeɗo yimɓe majotoɓe tewtoɓe laamu potal tabita e leydi mum en naw alkamisare fou hono oɗo saa en cilminan neɗɗo gollowo e leysuudu radio gollidoru e RFI fulfulde hannden radio gollidiɗo meɗen ko radio Dalol FM radio Wongo Dogon Dunci e leydi Niger Abdoulaye Aljuma gollowo e gon radio jabotoɗo hono lamde Ibrahim Timbiba ndenten keɗoɗen Abdoulaye Aljuma a jarama mi jarama salmini ko adi kon firtani en inde o radio ma Dalol FM radio amen inde makko wonana Dalol FM Dogon Dunci Dalol ke aɗa andi ndiyam noon mo waɗi radio on watti inde makko Dalol heɓe yimɓe heɓe alvarde kaman ndiyam ko RT quoi konto radio ma on jooɗi e nder Niger radio amen wonana Dogon Dunci o jowoke ñame o fo jeeya Zender Dogon Dunci ɗon ɗo lawol e kemene tattiɗa for Niamey capital on ko fréquence hombo o radio ma nangete Dalol FM ɗum fréquence amen e caɓan nayyi e ɗiɗi teppere jeetatina ko nokku honto e honto o radio ma Dalol FM nangete so radio amen ke nangete Dogon Dunci
Nangate, il y a des Nigeria. Parce que Nigeria un Dalola FM. Nanga Dalola FM. Ko honnuge taskaramji waɗoton e o radio mon? To miɗen waɗi ko gaɗam min kokkan habari labaru habariji le fulfulde le hawsankore le faransire ɗo miɗo waɗi émission no wiyete boto question kacci le hawsankore émission ko ƙatten min ƴaman question waɗete kokka réponse ɗin et puis miɗen goɗi émission di culture fina tawa ko tiɗallaji walla caɗele honɗe hawroton e nder o radio mon? So tiri amen andi radio privé kay masalaji te cede waɗe golle kanko woni masalaji ɗen goɗi radio amen privé no alhamdulillah muɗen goɗi matériel saboto miɗen gaɗa partenariat radio RFI donc directeur amen Zada Bawa kanko woni coordinateur radio RFI Afrique de l'Ouest donc miɗen goɗi nakoreje no gollete miɗen goɗi matériel on te ko miɗen golde internet amma joni ke internet ken tajama illa ma résultat second tour présidentiel hokkama joni ke min ngala internet amma miɗo cikka warti internet ton wartan miɗen godi compagnie téléphonie tati na nayo ma raison an wona nokku fu woni réseau ka nokkure gom réseau wala hande ko woni kabaru keso e o nokku mon to gonducci to hande nde wala ko ɗi wa labaru keso wala hande amma labar on ne ko hay hoje hankol yimɓe kanko woni ko siyasa on amma yimɓe nanan nun addoma wiyete validation résultat ko cour constitutionnel watta kanko ni woni habaru amma wala habaru kiske wala hande caɗele waɗi seppoji waɗi e nder Niger e ɗe balɗe feƴƴuɗe hande jam arti deƴere arti Niger to joni ke alhamdulillah wiyete joni ça va tunda joni ke fitin on andi fitin o hanti kay varñame zande joni kay mu ngala labari fitina alhamdulillah ka rawnagol yewtere men ko honɗum e pine walla fina tawa feƴƴinton e o radio mon Dalol FM to ko haalimi joni mbimi awa miɗen goɗi émission fina tawa wurtata mercredi on donc 21 heures yade 22 heures miɗen goodi émission ji ko wittata alati jemma jimoɓe miɗen goodi min gattan denke ko dimon ley fulfulde o jimata ɗo gonduji Abdoulaye Aljuma mi jarnima
ɗum wonno hono gollidiɗo naadu radio gollidiɗo RFI fulfulde ɗum ne radio Dalol FM wongo dogon dunci leydi Niger ko gollo mudo Abdoulaye Aljuma jabotono lamde Ibrahima Timbiba alkamisare fu hon oɗo sa radio silminte radio tawete ana gollida RFI fulfulde ɗo nde golɗo jimol en totti ɗum kala cuuɗi radio tawaɗi ana gollida e RFI fulfulde ɗo ɓe mbawi tawede e leyɗe fofa Saliou Diaw na accanima joni kay jamɓe mali ɓe jimene a jarama ene silma capantati e kabaruji goɗɗi